Ɗum, si yaasi kin yaltaama, pellet yo anndu tu hino heɓa hay si ko gooto mo gerdata. Ko goonga ba ko fenaande galo. Selli ko Moodi Amadou Sow. Mi anndintina huunde wootere. Ka tawɗaa ɓiɗɗo ngayuri no haɓɓaa o ndaaru takko ɗon, haray piiji buy kanari hino waali takko ɗon. Sabu na pellet ɓiɗɗo ngayuri wonaa ko haɓɓetee. Hoy! Toobote. Ko noon tigi woniri e Moodi Amadou Sow. Hannde kadi welay. Iri ko welatammi. Awa hannde kadi fewndike ka taali e tindi e haala Pulaar yo siɓɓe. Hannde en yewtay fii saa'i samata. Naam. Huunde bee e saa'i mum galo. Naam. Hewtuno saa'i goo ñande goo e nder fuutankeeri, nder fuutaari ndin. Naam. Tawi si fuutankeejo wattaaki paɗal inneteengal samata ngal, haray o wattaaki ko haani. Haray o alɗaa, haray o saɗɗaali. Naam. On faami honno? Toobote. Ko ɗum woni mukkal. Samata moƴƴinaa e nder Fuuta Jaloo on, noone samata on fof moƴƴinaa. Naam. Ko paɗal ɗeppal ngal waɗanaa kine ɗiɗi pet. Naam. On tigi reppay tun tundaaje mum ɗen e muɗum fokkita. Kono si tigi goɗɗo wattike samatal o fokkiti arde, si a nanii hingal ŋaara, sikkay ka ŋaarowal gayni moƴƴude hara e nder yiiloonde. Oy, ay na ŋaaru, ŋaaru. Noon tigi. Toobote. Naam. Suka wonno e nden ɗin saa'iiji tawi himo waawi moƴƴinde samata. Ñeeñal makko ngal anndaa, tinndiraa, haa o miijii wondema ɓayti tagaaɗo wo tagaaɗo alaa gasoowo feeñude Nulaaɗo ka o jibinaa ɗon. Si tawii o ƴettii ngal ñeeñal makko o dirii jooni, o dirii seeɗa nii, o naati e nder tuŋaaku, o wonii tuŋarankeejo, wonno ngal ñeeñal makko nafay mo. No selli. Moodi Amadou Sow, toobote. Naam. Galo Maasi. Naam. Mi wolane huunde wootere ndaara tawa ko goonga. No selli. Ɓe innayi ŋari ko honɗum, ŋari ko honɗum. A min mi tontoto ɗon e Pulaar laaɓungal wondema ŋari ko njooɓa. No selli. Hay gooto fottata e kose wi okka ngi mbun 20. No selli. Suka labaaɗo. Naam. E mbaadi, suka labaaɗo e darnde, suka labaaɗo e ganndal, yalti naati e nder tuŋaaku. Ka o adii hewtude ɗon, ɓe tawi o suka kelɗuɗo o haanaa acciteede. Ɓe werni mo kanko e ɓeynguure makko nden fow. Ah, naam. Hoy! Toobote. Jemma na gore gooto dey. Mi sikku dey. Naam. Ɗo emi jokku taalol ngol galo. Naam. Mi annditay no soono, mi annditay ɗo soono, o soono ko ben an en maaka neno law fewndo ko ɓe beloto ka ɓokkoyɗa koy. Ɓe inna gore. Haala moƴƴa wurnay joom mum. No selli. Ekkito haala moƴƴa. Hannde hiɓe saare goonga. No selli kay. Jiifin ko yaate. Ko noon tigi woniri. Jemma na gore goɗɗo. Jemma laaɓayta noon. Ano sikkirɗen noon. Yanganiiɗo ma wa yangoto. Ko goonga. No selli. Ko goonga. Ɓayti o suka naati e tuŋarankaaku. Naam. O wernaama e ngoo hoɗo kanko e ɓiɓɓe makko ɓen e ɓeynguuli makko ɗin. Naam. O woni e nder nde nokkuure. Nden saare wilitiri sabu ko o ñeeño naati e nder nde saare ko yaye e saare kaariire. Naam. Ñeeño ko ɓurɗo muɗum alaa hino ɗon. Si o moƴƴinanii on samatawal, ko haa wano ngal ɗon faalete ɗon. Nano e ñaamo, jooma jawle en fuɗɗii arde. Naam. Yo Allah waɗu barke ko on tigi janngi woo. Hoy! Galo fewndo men hannde, a nanay ɓe inna gannde ɗuuɗii, gannde ɗuuɗii, gannde ɗuuɗii, hara ɓen innooɓe gannde ɗuuɗii, hay Faatiya ɓe sellinaa. No selli. Gannde e ɗuuɗude muɗum. Naam. Sukaaɓe jannge, min ni on mo jannga. No yurmi. No yurmi. Ara, no yurmi Amadou Sow. Naam. Ana ɓoray lan koy. Ha, ana ɓoray lan. O suka, ɓayti ngo hoɗo ngo adino hewtude e muɗum ƴamii mo. Naam. Tolnii mo. Naam. Dankike mo o yaaji e nder nden nokkuure. Naam. Ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen njanɗi. Naam. On faami honno? No selli. Paykoy goroy koy hino fuɗɗi tun foƴƴude. Naam. On faami? Naam. Darja tawti ganndal ngal o jogii ngal. Naam. Darja e ganndal si jillii jawdi jokkay kisan, No selli. o heɓi goɗɗum. Naam. On faami honno? Naam. Goɗɗo mettaa ɓadaade. Goɗɗo mo jon goɗɗum mettaa ɓadaade. No selli. On faami honno? Naam. Sa ɓadoraali mo fii ɗa yiɗi mo, a ɓadoray mo fii mo jogii. No selli. Alaa ɓooray. Woɗɗo innanno julɗo, julɗo no moƴƴi, julɗo no moƴƴi, julɗo no moƴƴi galo. Min mo julɗo hino moƴƴi. Ko goonga. Kono ta añu keefeero jogiiɗo. Julɗo no moƴƴi ko goonga. Kono julɗo mo jogaaki si jooɗike ɗa, keefeero jogiiɗo on hino ɗa, ta fero keefeero on sabuna ko keefeero Allah e hoore muɗum. Annditano. Ko satta haa satta, ko keefeero on tooñata jatta mo. Ko se keefeero on wujjata. Ko keefeero on bagotoɗaa jatta e juuɗe makko. Kono julɗo mo jogaaki on a waɗataa mo huunde. Aray mo wondi e taguɗo on. Moodi Amadou Sow. Ko aani ko seytaane. O ñeeño woni e ngoo hoɗo haa jiwɓe makko ɓen fuɗɗii curbude. Naam. Ɓayti jiwɓe makko ɓen fuɗɗike curbude. Naam. On sey nano e ñaamo, yimɓe hoɗo ngon hino ƴamana sagataaɓe mum ɓen. On faami honno? Naam. Ko noon tigi woniri. Ɓayti jiwɓe makko ɓen curbi. Coopoti. Ɓayti jiwɓe makko ɓen fewndike ka ƴamme. Naam. Ɓayti debbo mara leñol. Si tawi debbo no jogii leñol, leñol makko ngol ko giggol innete. Naam. Ko a yiɗay mo ƴetta mo, ko giggol o yiɗi. Naam. On faami honno? Jiwɓe makko ɓen fof ƴama. Coopoti. Ɓayti jiwɓe ɓen ƴamaama. Naam. Hino weweta si tawi hijaabu sortaama e jaka e nder ɓeynguure makko nden. Lutti ɓeynguli makko ɗin e ɓikkoy makko goroy koy, koy fuɗɗi njanɗude. Naam. Fewndo on sayi, Naam. e nder wondiigu hakkunde makko e hoɗo ngon, Naam. o yii huunde nde o hentinaali sabuna yawre sori sanne. Naam. Sabuna yawre sori sanne yo galo. Naam. Ko ɓuri wonde yawre fof ko tuma goɗɗo ƴettan ma haa gayni innu ma koto. Yawre sori. No selli. Yawre sori sanne galo. Naam. Ko tuma gasaynooɗo esiraawo ma dogitani ɓeyngu ma. Yawre sori. No selli. Naam. Galo. Naam. Aduna no weli. No selli. Si aade no selli. Naam. Sonja jokkaa mo. Naam. Yitere nde o yiyata aduna nden ko yitere laaɓunde pos. No selli. Aduna no weli. Naam. Kono no woodi ko mettintinta aaden aduna yo galo. Naam. Fannin aaden ko yimɓe ɓen woni e hersude haray mum kanko e aduna on hiɓe darondiri. Naam. Tuma on tigi watti hersitaade o haray aduna mettitii mo. No selli. Faami honno? Naam. Innu maami. Naam. Gasaynooɓe ɓe mo innude esiraaɓe. Naam. Watti dogitande ɓeynguure makko nden. Aray aani ni. On faami honno? No selli. Si tawi o bonnaama. Naam. Si tawi o waɗi, o haɓɓitike sariya waɗay. Naam. Sariya on wonoya, waɗoya haa wonoya sengoojo piititoro telemma makko. Naam. Ñande goo o dari o inni ko ɓayti ko mi tuŋarankeejo. Naam. Coopoti. No selli ken. Galo Maasi. Naamu. Wonki yiɗa sonja. Naam. Wonki wona ngiru sakko borge. Naam. Sa borgiki tun ki yaltay, ki puɗɗitoto. O faami honno? No selli. Ko puɗɗintinta wonki fof ko ado saa'i on hewtude ko sonja. O mawɗo gorko sonji. Naam. Ko ƴettirta ɓiɗɗo ma okka goɗɗo. Naam. Ko fii si hewti saa'i ka faalaɗa ballal, naam, ya yeƴƴito yiya mo takko maɗa. No selli. Wattolanɗo, wattolanɗo, Maulana, Maulana. O mawɗo gorko okkitiri jiwɓe mum ɓen fof e nder ngoo hoɗo. Naam. Si o nangi skile. Naam. Ko jananɓe goo wallitotoo mo. Coopoti. Si haaju daa budda yani e hoore makko. Naam. Ko jananɓe goo wallitotoo mo. Coopoti. On faami honno? Naam. Si tawi hiɓe wolde fii makko ka o alaa ɗon hakkundeeji maɓɓe. Naam. Hara ko kamɓe ƴettanɓe mo ɓen tigi ɓe inna ko naa ko to kaari en. Naam. Yawre sori yo galo. No selli. Kono le. Naam. Yawre e muusude ko ɓitteede muri muusude. No selli. Si goɗɗo ɓittaama, si goɗɗo ɓittiima, hay sa warii mo a yoɓitaali mo. No selli. Sabu nay no lutti ka waawaali mo yoɓtude. No laaɓi. On faami honno? Naam. Hay no lutti. No selli. Ɓayti si ka ñaawoore yahaama, o hettataa goonga, hay si tawi ko kanko bonna e hoore rewɓe makko ɓen. Naam. Ñande goo o mawɗo gorko waali, ɓayti o waalike, jemma on fof o ɗaanaaki, o watti miijitagol. Nden ñande o yi'i ka hakkil makko jakko gandal wonaa senngo wooto. Naam. Hino woodi ko o anndaa. No selli. Si no woodunoo ko o anndi, naam, yawre nden yahataano haa woɗɗo. No selli. O miijii si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi. Naam. Ɓayti tagaaɗo anndaa sinaa naqqasuyee, o ɗaɓɓay ko ittirtee naqqasuyee. Coobote. Jiifin Kuyaate. O mawɗo gorko mi inni on ñande goo ɓayti o waalike o ndaari o tawi wondema o hersi hoore makko. Naam. E hoore ko o hersi hoore makko kon si o wartike o tooñitike. Naam. On faami honno? Naam. Hay si tawi ko yo ittu mone bimbi nden ñande o maaya, himo wakkili ittude mone. No selli. Ko honno mone ittorta? O ndaari o tawi wonaa ganndal ngal o jogii ngal ittata o mone. Naam. O inni o ɗaɓɓay ganndal. Coobote. Galo Maasi. Naam. Yo cecco ɗaɓɓu ganndal. No selli. Yo cecco ɗaɓɓu ganndal. Yo Allah waɗu barki e ganndal ngal aaden janngi o. No selli. Sabuna min ni on angan ganndal hino yurmi. Aray ɗum no yurmi Mawde Amadou Sow. Miɗo rentino e hoore an hay min. E mi jooɗi ɗo. Coobote. Miɗo yurmi ha. Eno mari jeejeteeɗo ko goonga Sow. Ha. No selli kay. Si tawi ko mi wolta kon ko goonga, Naam. kono windi ka kaamilu wondema, "Qul jaa al haq wa zahaqa al batila, inna al batila kana zahuqan." Oy, Amadou Sow. Non tigi. Ye, ko ɗum firi. Coobote. Ko wondema innu si goonga on ari, Naam. fenaande nden saayay. Coobote. Anndu nde fenaande o, Naam. nde laataaki huunde sinaa huunde saayay nde. No selli. Mi jarnii ma yo jiifin ko inni ko mi yewta kon ko goonga. Naam. Ɓe no mari jeejeteeɗo ko goonga, kono mo ɓe no mari yaadeteeɗo mi naniya. Ay, Amadou Sow, sa firi o kamɓe a taway goɗɗe gol ɓoggi ɗi no haɗa ɗe haɓɓi waali, ta ɓoggi ɗi fof taƴino. Ko goonga. Yo karamoko Paate, ben an karamoko Paate yo accanan hakke ko, Coobote. ko payngel fayi wo hino ɓowri. No selli. Ber kon ko mi ñomiti ɗon, Naam. wonaa hondu hollugol ganndal. No selli. Ko ber hentingol tun ɗatal an ngal no mi yaara. Naam. Mawɗo gorko on yalti ka nder ka suudu muɗum. O yaltiri ka suudu makko geeƴe. O yaari wa yahoowo haala, o yahi. Naam. Ko hombo anndi ka o yahi? Coobote. Gooto. O yarli rewɓe, o yarli ɓiɓɓe, o yaltiri geeƴe, o yahi ka o yiitaaka, o yahi Kudayi. Oy! Coobote. Naam, alo, naam. Ɓe accataano ɓeynguure makko nden sabu makko fewndo ko o wonnoo ɗon. Hannde non o alaa ɗon few. Naam. On faami honno? Mi innii ma. Debbo hino yiɗi piƴinɗam. Naam. Debbo hino yiɗi yiɗeede. Naam. Debbo hino yiɗi buumeede. No selli. On faami honno? Naam. On buumegol, tuma woni gooto alaa, gooto alaa ko fawtoo mo, gooto alaa ko holla cembe mum danda mo. Adiiɗo hewtuɗo buumi mo, dankii mo, fayi cembe mum e hoore makko wo, o yiɗay on ɗon feere alaa. No selli. Ɓernde debbo tampuɗo hino yarira giggol wan njaareendi ndin tuma wuli si a sintini ndiyan e hoore muɗum. O sammoyi. Mawɗo gorko on yalti accitii ɓeynguure nden ni. Naam. Alaa sutaaɗo. Coobote. Adiiɗo hewtude o ƴettete tun wonaa hay huunde. No selli. Naam. Ɓe no mari jeejeteeɗo ko goonga. Ɓe no mari yaadeteeɗo ko goonga. Kono Allah waɗata ko haana mi naniya. Oy! Hannde en taalay e yimay jaka. Hannde welay. Welay. Naam. Ɓayti mawɗo gorko on yalti. Naam. Ayi, aaden wonata e nokkel. Naam. Hay si ko tuŋarankeejo, ko o ɗaɓɓaali seekodaaɗo. Yimɓe no ɗaɓɓa yiɓɓe, ɓe heɓa giɗo. Kono ko hatta giggol maɓɓe ngol tabita neeɓa. Naam. Giɗo yeeɓataake. No selli. Sa yeeɓii giɗo tun gaño bonnay mo. Wallati. On faami honno? Naam. Giɗo hino waywa gite. Ko ya wattan yiila e mum soono wo soono. Naam. Sinaa ɗum hay henndu ndu wifi tun wullay. No selli. On faami honno? Naam. On mawɗo gorko no joginoo giɗo. Himo joginoo giɗo e hoɗo goo hino ɗon. Naam. Hoɗo yimɓe arɓe. On faami honno? Naam. Hoɗo fuutankeeɓe yewtooɓe haala goo hara wonaa pular tun. Naam. On faami honno? No selli. Ɓayti ñeeño on kañum kadi no nanaynoo haala maɓɓe. Naam. Fayda ko kamɓe ɓe, kamɓe on woni sugu on. O yahi haa o tawi on mawɗo gorko o inni mbaayo. Naam. O inni naam. Maayugol hannde no ɓurani mi wuurugol. Coobote. O ni sabuna hannde, ko waywa ngaari baali no duɗɗa ka ley wonki an ɗo. Hannde, si tawi mi maayii tun, si mi wallinaama, gaburu an on deƴƴataa haa ummital, sabuna hilan wondi e sonjaa ka nder wonki sanne. Cawbati. Hoy. Amadou Amadou. Naam. Galo. Naam. Min nima giɗo. Naam. Ko innete giɗo ko. Naam. Hino ɓuri nene gooto. No selli. Fewndo ka giggol ngol woodi ɗon. Naam. Ko waɗanay ma ko nene gooto ma waɗantama ɗum. Wallati ɗum. Ɗatal ngal o sifanay ngal ma ngal. Naam. Nene gooto maɗa sifantama ɗum. Ber ko wakkilanto ma kon, nene gooto maɗa wakkilantako ma ɗum. Naam. Kono noon si a wowli a bonni. Haray. Sa inni giɗo no ɓuri nene gooto tun, haray a bonni. Haray. On faami hono? No selli kay. Awa, o wugani o giɗo makko ɓe jooɗi. Naam. Giɗo makko on natti gite ndaari mo tawi ko sonjiiɗo ko goonga. Si Moko Ba sonjike, Naam. haray binde sukundun ka fewndo tiinde foppu hino ɓanti lakkere hun seeɗa. Naam. On faami honno? No selli. Ka falo gite ɗo foppu hino luggiti. Naam. So ɓanti gite ɗen o ndaarima, wonde a yiyay tiifo hino dogita e nder gite ɗen, a sikkay ƴiiƴam faala sarkaade. Naam. Gorko mawɗo on heɓi ko ɗuuɗi ko wolotaako. Naam. Ala o mo dañata ñalaande ko goonga. Kono Allah waɗata ko haala ko goonga. Yo, mi nani yo. A jarama Jifin. No selli. Ɓe worɓe ɗiɗo ɓe jooɗi, ɓe yewti. Naam. O inni ko honto faalaɗa yahude giɗo an o? O inni lan yahude haa ka mi heɓi ittir ɗum mone o. Sabuna o mone ɗo mi ittay mo. Naam. Si mi annduno mi wonatano tuŋarankeejo. Joboti. Haalaaji bonɗi ɗin fof ino jokki tuŋarankeejo. Naam. Kono mi sikkano noon yawre fof ino jokki tuŋarankeejo. Nde yawre ɗo mi ittay nde nder nde ngo hoɗo ɗo, si tawi Allah waɗa ko saati. Ko Allah kadi mi wolani mi kamba. O inni lan yalti yaɓɓugol gandal ko mi ittira mone. Naam. Ha. Jaboti. Ha, ha. E Jifi Kuyate. Joboti. Naamu. Galo tuma aanuɗa fii huunde. Naam. Tuma ɗaɓɓuɗa an, ronkuɗa ande ko honto heɓata hay huunde. Naam. A faami honno? Mi selli. A naɓu wonki ma kin, a nam miijo ma ngon ka woɗɗi. Mi selli. Min ni ma siɗa mari giɗo, yeƴƴito giɗo ma on. Sa yeƴƴitike, wono kon ko ɗaɓɓata hay no juuɗe giɗo on ɗon. Mi selli. Giɗo no waawani aaden piiji buy o Galo. Naam. Wono gaño waawani aaden piiji buy. Mi selli. Gaño ronkanta on tigi. Are heeno ka o woni. Mi selli. Kono giɗo men kañum kadi ronkanta mo kadi immo ɓe hewti. Mi selli. A faami honno? Mi selli. Ɓayti kanko e giɗo makko on ɓe jooɗike ɓe yewtude. Naam. O inni ko honɗum e gandal wonoyɗa ɗaɓɓude? Ta a taw gandal ala e ndi leydi amen fof, siɗa takko. O inni mi ɗaɓɓata ko mi haɓira nokkuure, nokkuure. Naam. O inni ndaara moƴƴa min mo arɗa tawɗa ɗo. Mi annda ka iwruɗa. Mi innama ya suɓo lan si suɓiɗa mi. Si a aani hannde a ari a tawi ko waynagol lan fokkutuɗa, a waynike lan, Naam. mi jaggete haa mi annda si tawi ko faalaɗa kon mi lan joggi. Ko honɗum waɗi wowlanan? Joboti. O inni ko gandal mi faala. Bimbi, yewten. Naam. Si en itti kooƴe en yewti, Naam. yaltiden. Si en yaltidi, Naam. setoden seeɗa, si en arti, wonno a yahata ka woɗɗi hannde kadi. No selli. Ahoya. Ahoya. Hoy, ɓayti weeti bimbi. Naam. Ɓe makko baaɓe ɗiɗo immike. Naam. Ɓe yalti wasi tawi koye hoɗo goo ɗa ɓe woni e yahude. Naam. Ɓe fokkiti yaadu maɓɓe ndun, ɓe yahoy ɗon haa mo annda. Naam. Hino anndi ko yiɓɓe woni e yaadude. No selli. Kono si a fensitataama ko yimɓe njelo woni e yahude ɗum, Naam. a taway wonaa yirruɓe tun woni e yaadude ɗum. Naam. Ko sonjiiɗo e miijiiɗo ko honno ittira sonja sonjiiɗo on woni e yaadude. Naam. Ɓe yahi. No selli. Taakanjo on. Naam. Tawanooɗo ɗon on ɓayti ko on woni taakan. Naam. On naɓi njaatigi muɗum haa ɓe sutanoyi dambugal fammeere. Naam. Ɓayti ɓe hewti dambugal fammeere nden, o inni ko haa ɗo arɗen. Naam. Yeeso fammeere nden fof no waɗi njaareendi, no foti a sikkay ka binde baaru. Jawti. O inni jooɗoɗen ɗo, halden ko haldeten kon ɗo sinaten. Naam. O inni ko honɗum faalaɗaa? Naam. O inni wonaa ko mi waɗira goɗɗo bajjo gudube tun mi faalaa. Naam. Ko ko mi hiwra mi faalaa. Si ɓeynguure ma woni jooma jawdi alaa hen. Naam. Ɓeynguure ma woni lanɗo alaa hen. Naam. Ɓeynguure ma woni ñanneejo alaa hen. Naam. An e yawre on seedataa. No selli ken. Tawi gandal alaa, hara no yurmi. Non tigi. Ɗa mari ɗo tokiraawo, Naam. ɗo inne galo ley kew. Naam. Yimbili. Naam. Taalibaaɓe a 60 no jannga ɗum. Jifinku yaate, kañum e Amadou Sow. Naam. Wari miɗo fala ukkar to min kadi mi jannga, hay si mi annda huunde hara mi yurtondira. Ya gasi. So bee ɓe woni bee ɗum. Naam. O inni ko ɗum faalaɗaa, o inni hii. O inni awa ko mi addirma ɗo. Naam. Nde nokkuure, ko nokkuure Mama Soro amen ni. Naam. Menen ko men arɓe. Menen wonaa men ɓii ndi leydi. Naam. Mama amen wonaa ɓe ɓii ndi leydi. No selli. On faami honno? Naam. Kono gooto ɓuraa men anndude ndi leydi ndi wonɗen e mum ɗo, seedee muɗum ɗo ko menen jeyi ɗo. Naatataa ɗo sinaa menen. Ko ɗo innetee fammeere Mama Biiro. Naam. Mama Biiro. Ha, ha. Cooboti. No selli ken. Ahoya. Ahoya. O inni ko yewteten kon, ko ɗo yewteten. Naam. Yewten, haalden ɗo, fottanen ɗo. Mi jonnete gandal ngal faalaɗaa ngal tuma naatuɗen. Naam. Si en naati a hendike ngal, haray ya anndu to iwde hannde haa Alla waɗa ko saati, ɓoggol humike hakkunde meɗen. Ɗum ɗon ko go'o. Naam. Ya anndu iwde hannde naɓi haa Alla waɗa ko saati. A faami honno? Naam. A añantaa men debbo, men añantaa ma debbo. A añantaa men jawdi, men añantaa ma jawdi. A iññintaa men, men iññintaa ma. Cooboti. O faami honno? Naam. Kono hiɗa joganii men non haray teddungal serketiwal ngal tawaaka e ɗum ɗon fof, sabu ko men karamoko maaɗa. Naam. Si a jaɓii ɗum ɗon, Naam. naaten. Ko watti ɗon, si a hendike ngal gandal ngal mi jonnay ma, hay bareeru amen, a waɗirtaa ngal gandal. Cooboti. Si a ƴetti on ahadi ɗon, Naam. en naatay. Si a ƴettaali on ahadi ɗon, en jildoto. Naam. Mi innii ma hay bareeru amen. Annditaa non, Naam. bareeru men hirsataa ɗum men ñaama. Itti e sikka e baali amen. Si baali amen ñaamanii ma, a accay ndi. No selli. Sabu ko menen jeyi ndi. Ha! Gandal ngal no weli tun, Moodi Amadou Sow. Cooboti. Cooboti. Ha, ha! Cooboti. Ɓayti ɓe makko baaɓe jooɗike yewti nden yewtere. Naam. Ñeeño on jentike giɗo mum on hino yewta. Naam. Ɓayti o gayni yewtude, o tippi gite makko giɗo makko on haa o gayni. Haa oya landiti, ko honɗum ndaaranɗaa mi, wano ɗe gite ɗe ndaaranɗaa mi ɗo? Naam. O inni wona mi ndaare, hay lan sikkude e ko yewtataa mi kon, ko ko tiiɗi, ko ko tiiɗi ko tawata mi ronkay waɗde. Naam. Ko kulol ta yewtan sifa kon ko tiiɗi ko mi ronkata waɗde, haa mi ronka heɓude ngal gandal ngal faalɗaa mi jonnude. Ko ɗum ɗon wonnoo e an, ko ɗum waɗi si mi ndaaru ma. O inni kono huunde ɗo a wowlaali ko tiiɗi. Naam. A huunde ɗo a wowlaali ko mi ronkata hunnude. Naam. O inni ko goonga. Huunde fof hino weli fii. Kono ko saa'i on mettinta piiji fii. Naam. Yanoyay ka ɓitti. Naam. Yanoyay ka satti. Yanoyay ka ɓuri e kaanude. Ko honno? Hiɗa wakkili? O inni lan wakkili. Naam. Sa walli lan hannde feƴƴi. Sa walli lan hannde feƴƴi. Naam. Hilan waawi wakkilaade wonkii an kin fii janngo, tuma janngo hewtoyi. Cooboti. On faami honno? Naam. Ko ɗum waɗi? Naam. E yimɓe fof ko ndimaajo ɓuranimmi. Sabu na o mara leñol, ko anndi leñol wo ko giggol. Cooboti. Ah, ɗum ko menen. Ha! Giggol o ko wonɗen yewde fii muɗum ko mi ƴettay alaama muɗum mi holle. Naamu, ndaari. Ñande goo. Jiwo on tigi jali. Ñande goo. Naam. Mokobaaɓe diina hino tooli e nder suudu. Naam. Aaden Alla on holli. Naam. Mokobaaɓe luttuɓe ɓen, inne yo o ndimaajo wonɗo ka yaasi yo hollutu jamaa on, yo enɗan jokke, Naam. yo enɗan jokke, yo enɗan jokke. On faami honno? Cooboti. Bilaali immi, o fewti jamaa on, mo ari wo o jogo on tigi o inna Nulaaɗo maaki, Yo giggol jokke. Naam. Yo giggol jokke. Tun goɗɗo ini to, e nane ko Bilal woni e wowlde. Nane ko wowli. Naam. Ɓe nodditi mo haa o karini. Ɓay to hewti ɓe inni ko ɗum men innuma. O inni, "Hii, wonaa mi faljaali." Naam. Ɓe inni a faljaali, o inni, "Hii." O inni ko honno woniri mi faljaali Nulaaɗo? Naam. An e Allah wonaa on siɓɓe. On yirru si o waɗu ma Nulaaɗo. On yirru si o waɗu ma suɓaaɗo. Ko hatta non yimɓe ɓen yiɗindira. Woodi ko haa ɗum. Giggol hino mawni o galo. Naam. Ko giggol dandata aaden hay laakara. No selli. Toboto. Na mari ɗum. Buy. Ɓe mo ko baaɓe ɗiɗo naati e nder nde fammeere ɓayti ɓe naati. Cobote. Balɗe jeeɗiɗi ɓe ka nder fammeere. Naam. Ñande jeeɗiɗi on ɓe yalti ɓe wifini ka dambugal fammeere ka njaareendi. Naam. On faami honno? Debbo anndaa hiɓe e nder nde fammeere. Gorko anndaa hiɓe e nder nde fammeere. Paykun anndaa hi nder nde fammeere. Ɓeele ñaamay, yaray ka nder fammeere ton ɓe yooɓaaki hay huunde. Naam. On faami honno? Ko yontere be, ɓe yalta ɓe wifinoo kadi dambugal fammeere, ɓe naatta kadi ka nder fammeere. Balɗe 40. Naam. Worɓe mawɓe ɗiɗo hino e nder fammeere. On faami honno? Naam. Yiltitoɗen ka hoɗo. Naam. Yiltitoɗen ka hoɗo ka ñeeño on accunoo ɓeynguure mun nden ton. Min ni ma galle ɗe jon galle alaa e muɗum. Naam. Ka fayɓe tun e rewɓe woni waɗde sariya. Naam. On faami honno? No selli. Arɗo wo ɗon taccay tun taccoowo. No laaɓi. On faami honno? No selli. E nder balɗe 40, naam, hari fii makko wattanooma tindindeede. Arno ɗo ñande goo, naam, ñeeño ño'aynooɗo samataaje. Tagaaɗo no yaawi ko yejjiti. No selli. Rajje men newni. Moodi Amadou Sow. Naam. Ɓayti ɓe woni ton. Naam. Duuɓi 2. Cobote. Ɓe nder nde fammeere. Naam. Ñande ɓe yaltunoo, ɓe waynondira e woni. Naam. Ɓe darii ka dambugal fammeere haa ɓe gayni. Naam. Ɓe ndaari aduna on, ɓe tawi o wa'aa wano o woowiri. Ɓe jooɗii, ɓe foccindiri juuɗe mo, ɓe salmini oya. Naam. Fewndo on sa'i. Naam. Ka nder hoɗo to hino lolli, wondema ñeeño on wuƴƴii leydi ndin. O taƴitii, o yaarii telemma Ngaabu. Wonno o fewndo ɗo hino wondi e yimɓe Janke Waali ɓen to. Naam. O woye, wonno himo ka Naluuɓe ɓen to. Ɓe alaa wo ko alaa wooleede. Cobote. Tawi hakkunde ɗon, hakkunde hoɗo ngon e ka woni ɗon, naam, hino fota wa hakkunde an ɗo e maa ɗo. Naam. Hono ɗaɓɓude ganndal, ko takko makko ngal woni. So o yahi ka woɗɗi, naam, ko tampere woni e ɗaɓɓoyde. Ganndal ka tagaaɗo woni wohi ngal ɗon, ko so o ɗaɓɓitii ngal tun o yiyay ngal. Naam. Naam. Ɓayti ɓe waynondiri. Naam. Haa ɓe gayni. Cobote. Kaka jon ini tuŋarankeejo on. Naam. Wonki ta anndire. Naam. Ta sortu e hunduko maaɗa wondema ko e leñol amen ngol jannguɗaa ngal, ganndal ngal jannguɗaa. Naam. Si tawii hewtii ɗon bee doole wowline, wakkilo ittugol sadaka senngo ɓanndu maa goo, kono ta wowluye. Naam. On faami honno? Naam. O inni awa mi wowlataa. No selli. Duuɓi 2 feƴƴi. Naam. Ñeeño on arti ka hoɗo. Cobote. Ɓayti o arti ka hoɗo. Naam. Tawi heen fof ko jolɗe jolɗe. Naam. On faami honno? Hoɗo ngo gorko alaa e muɗum dankitaaka. Naam. Fayɓe waasiino needi. Naam. Rewɓe borjiino. Naam. On faami honno? Naam. Hino wayi tun wasi dingira nayi accitaama. Cobote. Ma ɗum si nagge rimaama e ladde. Naam. Ɓornaaka ɓoggol haa hannde. Ne selli. On faami honno? Naam. O ari o hewtiti. Nder duuɓi hikkitiiɗi ɗon ɗin, naam, o woni e dankitagol ɗum, mooɓita, anndintina ɓeynguure makko nden wonde hari ko jeyanoonde. Cobote. On faami honno? Naam. Ɓiɓɓe makko rewɓe ƴettanooɓe takko ɗon ma ɗum toonin ɗon seeɗa ɓen, naam, ko kadi han woni hettorde argol hiwrooɓe. Cobote. On faami? Naam. Sabu yaweede makko kanko. Ɓayti huunde wo tagaaɗo alaa ko ronki. Naam. On faami honno? Cobote. E nder ɗin duuɓi, naam, o dankitii ɓeynguure makko nden haa nde heƴi. Naam. E hoore kara han. Cobote. O nangiti golle makko wowɗe ɗen. Naam. On faami honno? Naam. Kono non o miiji. Naam. Jooni non, Cobote. kala ka tumbondiral waɗi, naam, o tawete. No selli. Kala ka yewtere mawnde woni, naam, o tawete. No selli. O tawe kadi o yewta ko makko kon kanko kadi. Cobote. On faami honno? Naam. O waɗi ɗum ka wonkii makko. Naam. O waɗi ɗum ka wonkii makko. Naam. Himo anndi yawiiɓe mo ɓe rewray ngal ɗatal ɗon fii donkingol mo. No selli. Ñande goo haajuuji waɗi ɗon. Naam. Ɓayti ɗin haajuuji waɗi. Naam. Mokobaaɓe leydi fof tumbondiri. Naam. On faami honno? Naam. Nagge wallinaama. Naam. Teewu wallinaama e tumbere jamaa. Ɗum talaama waɗaama tale tale. On faami? Naam. Tale ɗen fof waɗaama. Tale ñeeño on yejjitaa. Naam. O sabbi haa fof gayni ƴettude. Naam. Ɓayti fof gayni ƴettude. Naam. O naɓi o dari ka tumbere jamaa. O inni jamaa. O inni hara mi wolana on huunde wootere. Naam. Si o wowli konngol makko ngol hino wayi wa hayre. So o innima yahu janngo ara mi okkorte, siɗa faala a ñawloto, ara, sabuna ko pellet o waɗay. Naam. Min ko ɗum mi anndiri Pullo Fuuta, kono mi anndira Pullo Fuuta ñaamugol geɓal ñeeño. On ñaamay lan geɓal ngal. Naam. S'il vous plaît. Ɓayti o wowli gooto jaabaaki mo, o fewti almaami on. O inni almaami on. Naam. Almaami na. O inni jonne lan geɓal mon ngal. Ko geɓal mon ngal mi faala, ɓayti geɓal an ngal mutii ga. Naam. Geɓal an ngal si mutii ka wonɗon ko onon munni ngal. Naam. On faami honno? Naam. E nder nokkuure, yimɓe ɗaɓɓooɓe toɓɓe wona ko inneten hino woodi. Naam. Wolanaaɗo on jaabaaki, seraajo jaabii, jaaborito, jaaborito, jaaborito. O inni min mi alaa on tontaade. Hannde kadi hiiri ko welatammi. Moodi Amadou Sow e Jiifin Kuyaate e Galo ma Soncino toon, Galo ma watte e junngo ma. Woy Amadou Sow. Hakkil hino ɗuuɗi noone. Naam. Kono hakkil tigi hakkil, ko hakkil tabutuki jokki ɗatal huunde wootere. Naam. Ko ki seloyi wo, ko ki seloyi, ki arta ki wonta ka ki wonnoo ɗon, ki jokka laawol ko ki jokkunoo kon. Naam. Ɓayti tumbondiraama. Naam. Geɓal ñeeño on majji. Hiɗen anndi no Fuuta liwlori. Si tumbondiral ngal waɗii. Naam. Iwde e toti haa e ŋoñi mo bee hino anndi ka geɓal mum ngal, no geɓal mum ngal woniri. Naam. Tumbondiraama haa gasi, mo bee hettii geɓal muɗum. Mi inni geɗal ñeeño tuŋaranke on majji. Naam. O inni almaami. Ko goonga. Naam. Si tawii ñeeño on lannditike almaami on geɓal mum ngal, haray o tooñii mo. Naam. Kono ko si tawii almaami on jooɗaaki haa geɓal ñeeño on majji. Ko geɓal maa ngal mi henndotoo almaami si geɓal an ngal majji. Naam. Galo. Naam. Acce hakke an e Jiifin Kuyaate. Naam. Kono. Naam. Tuma huunde wowliraa goonga. No selli. Tuma huunde wowliraa goonga, hay wonki kin tawete e haala kan. Naam. Fewndo on say, doole wonɗe takko ɗon ɗen fof daroto deƴƴinoo. Naam. Gite tippo e hoore on tigi caŋay. No selli. Sabuna ko woni e yaltude fewndo on say kon kaka nder sondooru wonki woni e yaltude. Naam. Tuŋarankeejo on tutti e himpaare. O banninike, o darike. O yewti haala ñeeño. Naam. O inni geɓal makko ngal o hettay ngal. Jamaa on fof deeƴi. Almaami on naɓi uggini ɓanti ndaari mo. O fewti jamaa on, o inni jonnitee mo geɓal makko ngal. Naam. Ɓayti mo yawni kanko tuŋarankeejo on. Naam. Heɓi goɗɗo innoowo toon yo wolan men ko geɓal hongal tuŋarankeejo on mari. Men jonnitay mo ngal. Oy. Tuŋarankeejo on jaabiti, sa innanno mi wolane ko geɓal hombo ñeeño. Naam. Mari, mi wolanteno ngal. Kono ɓayti a inni ko geɓal hongal tuŋarankeejo on mari, mi hollete geɓal ngal. No selli. Immalay jooni. Immalay jooni. Immalay jooni. Tuma aaden neeɓi ɓittaade. Naam. Jiifin Kuyaate. Tuma aaden neeɓi ɓittaade. Si tawii hettaare corfinii ndaygun to. Naam. Hino haani ka o inna men malay jooni. Immalay jooni. Immalay jooni. Immalay jooni. Hannde kadi hiiri ko welatammi. Hannde kadi hiiri ko welatammi. Hiiray si Allah jaɓi. Amadou Sow, hannde kadi marso, hannde kadi welay. Cowbote. Fewndo On saa'i ñeeño on Galo Maasi o wippiti. Naam. O wippiti, o hucci, o yahi. Ɓayti o yahi. Naam. Way ka o yawtata dambo hoggo ngon ɗon, soolondu immi ɓaawo makko. Fof naɓi sooñi nde wootere. Ko noon tigi. Yo Allah dandu aaden ngal sabu. No selli. Mo mara sabu o muuɗa e mbulla. No selli. Kono, naam, hara marnooɗo sabu no mariri hakkil, wano mara sabu mo marino hakkil. Naam. Gooto tampataano yo Galo. No selli. Hoy! Jamalawa, Jamalawa, Jamalawa. Pellet ko goonga maaɗa, ko goonga maaɗa, Jiifin Kuyaate, jemma laaɓa, min mi suusataa jemma. Mo lanndi kalan sadaka niwre, mi inna mo mi jogaaki sadaka niwre. Jemma laaɓa, mo yiwi e futuro cecco e niwre setto, o yahi haa yitere laaɓi. Naam. So yalti, o darike e kene, o tawi himo wuuri selli ken, yo fewtu Allah, o inna Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamina. Sabuna e nder niwre nden o anndaali so fottaali ko ñaamata mo acci mo ɗon. Ɗum fof ko e duŋayee Allah woni. Jemma laaɓa. E hinnon, tuŋarankeejo on hucciti, lombi jemma hakkunde mum e hoɗo ngon. Naam. Tuŋarankeejo on hucciti, o lombi jemma hakkunde makko e yimɓe hoɗo ngon. Min ni on, naam, goɗɗum waɗay. En maleejo, en maleejo, maleejo. Ha! A cakkitiila, a jiiɓitiila. Noon tigi. Waɗan doyi. Ɓayti jemma on naati. Naam. Woni ko goonga jemma on laatike. Cobote. Galo. Naam. Si ɓe fewti ɓiɗɗo gorko, ɓe innima janngo men arante, jemma lombike, ɓe dawi janngo, ɓe dawi, ɓe tawi mo ɗon. Naam. Yo ɓe nanngu mo. No selli. Sabuna jemma ko doole ɓiɗɗo gorko. No laaɓi koy. Aduna gasata, aduna gasata, adinooɓe ronko. Aduna gasata, Jamalawa. Wonoy haa ka subaka on noddintee ɗon. Naam. Salli noddini aranuru. Naam. Sallu noddini ɗimmuru. Naam. On faami honno? Cobote. On sayi almaami on finoyi ka mum to o. Naam. O salli. Naam. Almaami on sutoyi telen to, o naɓi o dirni guri ngin seeɗa. Wayta goɗɗo inni, towni koyngal guri ngin. Telen makka koyngal ngal woni towniri ɗon. Naam. No townirno ɗon. Mboddi saafi. Ha! Nde wotere waɗi mo ka tinde tay. Oy! Cobote. Haka ɓe. Ye. Wano inni, ay, almamu wo, ay, o tamitine nden. O tamitine nden, o fewte jama on tan, i annda suddi yeeso ngon. Naam. Yiwɗo mo waɗa parfait. Neeɓaali seeɗa, o yaari hoore, o naɓi, o piiti, o yoori ken. Naam. Jemma laaɓa. No selli. Moyɗi ma ɗaynatama. Mawlana. A Mawlana. Moyɗi ma yangatama. Naɓoran. Aduna gasata, adinooɓe ronko. A naɓoray. Galo. Naam. Ko sattini aduna. Cobote. Ko piiji ndan. Naam. Yimɓe ɓe no haɓɓiti, ɓe gaynay ko lannata. Naam. Yimɓe ɓe no haɓɓiti. Naam. Ɓe luttinta ko luttata. Naam. Woɓɓe kañum kadi no haɓɓiti. Naam. Wondema ɓe lannay ko luttata. Cobote. Heno ko sattini aduna. No selli. Iɗa anndi ko on ɗum wona e haɓanayde e nder aduna o? Naam. Ko piiji ndan. Cobote. Ko fanku mi wowla. Naam. Immo mi jooɗo. Naam. Tuttu mi ñaama. Hoy. Sina ɗum aduna satta yo Galo. No selli ken. Almaami on laatike fure ka subaka. Naam. Wonaa fii julugol subaka hinna ko ɗum ɗon. No selli. Weeti bimbi. Naam. Ɓayti fajiri laaɓi. Naam. Sukaaɓe e rewɓe fini. Naam. Ɓayti ko ɓuri e hulɓinaade kon, paykun wowlay ɗum hay no wowla e hoore sama kala. Naam. Ɓe inni hanki almaami on ka juuloygol subaka. O laatike fure. Woɓɓe inni hehe, ɓe sonkuduno e tuŋarankeejo on to. On faami honno? Naam. E ñanneyaagal ñaawataake ka sariya. No selli. Naam. Fow hino kiri karanno fii surroygol almaami on. Naam. O jon galle hino jokki howgol hoggo makko, sabuna o hewtiti o taw ka makko hino yirbi. Naam. Fow hino aani ko honno pide heɓorta. Himo sappoo ɓeyngu makko goo o innata soƴƴaare ndin ñalluye. Naam. Galo. Naam. Si hawre memminaama, Cobote. Haray Nokkuure geɓal yurmeendi marti. Machallah. O faami honno? Naam. Si hawre memminaama, geɓal yurmeendi yalti. Naam. O faami. Machallah. Almaami on surroya. Naam. Saa'i on jokki yaadu mun ndun. Naam. Aduna gasata, aduna gasata, adinooɓe ronko. Mawlana. Aduna gasata. Wayi way si tawi mayde almaami on wowtete. Naam. Haajuuji fuɗɗitike. Joɓote. Yimɓe jokkiti haajuuji muɗum. Naam. On faami honno? Naam. Ñande goo. Naam. Dennaboo hino yaha. Naam. Dennaboo on yaha, ɓiɗɗo on inna. Naam. Ɓayti ɓiɗɗo on innaama, mawɗo gorko on tuŋarankeejo on, o wonde ñeeño, o wowano ƴantude geɓal ka dennaboo. Naam. Himo wowno arde tun wano luttuɗo fuutankeejo fof ardata non inna himen ari faabagol on ka dennaboo. Naam. Nden ñande. Joɓote. Nden ñande wano mi inniri non Galo. Naam. Nden ñande, ɓayti tuma koɗo faalaa ɗaɓɓutude taa kan wo o fewtay mo inna ko en baaba gooto. Naam. Mawɗo gorko on inni hannde wonaa ko, wonaa geɓal. Joɓote. Geɓal ñeeño on mi woni lannditaade on ko geɓal tuŋarankeejo on. Ñande holluɗon mi geɓal tuŋarankeejo wo en ɓuttinay. Naam. Fuutankeeɓe. Naam. Ko mi anndunoo ko geɓal ñeeño e nder Fuuta. Machallah. Geɓal tuŋarankeejo on, on hollay lan ngal hannde. Machallah. On faami honno? Naam. Ɓe inni, jamaa on senndi hakkunde. Mi inni ma jamaa ko yimɓe ko naqqasuye anndi. Machallah. Anndunooɓe ko feƴƴiɗaa kon. Naam. Fuɗɗi sortaade kisan. O inni geɓal tuŋarankeejo on waaloto. Naam. On faami honno? Naam. Baaba boobo on ari tawi mo, o inni, mi jeejii ma. Naam. Ari, o ari. Naam. O naɓi mo sera kanko tun e makko tun, o mooli mo moƴƴa. Naam. On faami honno? Machallah. O waɗani mo ko faalaa ko moƴƴa, o acciti mo mawɗo gorko on fuɗɗi takkaade. Naam. Kono ɗum e koola muɗum tawi gasii mettude. Innaynooɓe kañum ko kamɓe woni tigi tigi ɓen e nder nokkuure nden. Machallah. Njeɗɗo e makko ba ɓen sorti nde nden ñande e jamaa on. Naam. A yi'i, mo bee hino wooli ko hoolori. Machallah. A lanndoto si goɗɗo gaynay huunde, haray mo, hayɗa hoolori huunde mo yawi kon ko hoolorɗaa ɗon. Naam. Mo ɗa yawi ko hoolori kon, mo yawi ko hoolorɗaa kon. Machallah. Ɓe haaldi, ɓe fotti, yo ɓe ndaaran feere o tuŋarankeejo. Joɓote. Iwde nden ñande. Naam. Ɓe watti fottude e jemmaaje ɗen. Naam. Nokku ngootu. Yaadu maɓɓe ka juulirde tayri. Sabu yiidugol maɓɓe nokku ngootu jooɗoo. Naam. Ƴetta jikiriwol wirdoo. Joɓote. Wirdoo honɗum fii o tuŋarankeejo? Naam. Fewndo ka ɓe sikkaynoo ɓe gaynii, hannde on men timminii, hannde on men gaynii mo henndaade, o tumbike ka tumbotoo ɗon. Naam. Yollol ngol moƴƴii. Joɓote. Ñande ɓe innaynoo ko hannde ɓe seedaynoo nden. Naam. On faamii honno? Machallah. Adinooɗo ugginaade no yaltirde ka cintan ka dambugal on. Naam. Mboddi teeni mo ka ɗon o fiitoyi. Oy. On faamii honno? Joɓote. Doga lanca. Naam. Ɓuranooɗo hooloreede e tere ma ngal dental on. Naam. Sabu wonnooɗo sabu nodditi ngal dental on haa ɗum ɗon on waɗi. Naam. Fewndo ka o naatata ka suudu makko ɗon, o fotti e mayri. Joɓote. Ndi teeni mo. Naam. On faami honno ɗiɗo heɓi e nder jemma on. Naam. Weeti bimbi ko fii surrugol ɓen wona. Hari weli harude. Joɓote. Moko baaɓe ɗiɗo maayi e nder hoɗo. Naam. Ɗum ɗon nodday kawtal. Machallah. Kawtal ngal nden ñande tumbondiri. Fuu hewti. Hooloraaɓe e koɗooli goo hewti. Naam. Naɓo tumbondira. Nden ñande tuŋarankeejo on watti conci mum dimi. Naam. O yaaɓi samataaji makko ŋaarayɗe. O fokkiti o ari o tawi jamaa on hino tumbi. Naam. Ɓe yii mo tun fof deƴƴi. Joɓote. Galo. Naam. Ɓeynguure nde ñanneyaagal alaa e muɗum. Machallah. Ɓeynguure nde jawdi alaa e muɗum. Naam. Galo. Naam. Ɓeynguure nde laamu alaa e muɗum. Naam. Nden ɓeynguure seedataa e yawre. Machallah. Laaɓi pos. Nden ñande o moko ba ari hino tippa e hoore samataaji muɗum hiɗe ŋaara. Naam. Himo yeƴƴitoo waynugol ndaare lan fota mi yoniray on wa kasange. Joɓote. Sabuna yawre waɗaande nden mi ittay nde. Machallah. O ari haa o tumbi ka hakkunde jamaa, ɓay to tumbi ka hakkunde jamaa. O inni mi yetti on yo Fuutankeeɓe. Naam. Hannde on wolanay lan min tuŋarankeejo on ko mi honɗum. Naam. Hannde on wolanay lan min tuŋarankeejo on ko geɓal hongal haani mi heɓude. Naam. E nder Fuuta Jaloo. Mi sikkuno Fuuta hino tibi. Mo bee no anndi geɓal mum no waalori. Hay gooto faaya geɓal ñeeño. Kono ɓayti min mi woni tuŋarankeejo, jaka geɓal tuŋarankeejo no woodi hannde on jonnitay lan ngal. Naam. Naa ɗum. Surroyee ɓee ɗoo, on artay surron woɓɓe. Sabu na wonaa gooto woni e waɗde ɗum ɗoo sinaa min. Mi ñaamiray on gooto gooto haa fidda rayni. Oy. Naam. Joobote. Ha, ha. No selli. Ko suusatanooke wooleede kon wowlaama, o fewtii fow o wowlii ko min woni on e ñaamude. Naam. On faami honno? Selli. Hari Nasru heɓike, sabu na ka jamaa ko lekki. Naam. Ko yimɓe añumaa woo ko yimɓe añumaa. Naam. Ko añaɗaa e nokkuure woo ko añaɗaa e nokkuure. Hino woodi woɓɓe huutorayɓe hakkil maɓɓe kin dirna ngayngu ngun to. Naam. Ƴetta goonga on. Selli. Sabu na hiɓe anndi ngayngu ka yaltoyta ɗon. Naam. Koko yonata fow. Selli. Ɓen ni eyo, awa ɗoo jooni moƴƴi. Naam. Eyo, ɗoo jooni moƴƴi. Ko honɗum waɗi? Naam. Ko honɗum ñaamirantaa men? Ko honɗum men waɗu maa? Naam. On faami honno? No selli. O inni, wo ko geɓal innuɗon mi heɓay. Geɓal ngal mi tawaa e Fuuta Jaloo, geɓal tuŋarankeejo. Naam. Min hilan anndi tuŋarankeejo ko yo nodde okkoree. No selli. Wonnaa yon noddan okkoron mi. Naam. Ko mi lanndii ko geɓal an ngal ɓayti geɓal ñeeño hino e nder Fuuta Jaloo. No selli. Innuɗon mi ko geɓal tuŋarankeejo mi heɓata. On hollay lan ngal geɓal tuŋarankeejo hara wonaa noddeede okkoree. Naam. On faami honno? No selli. Ko soɓɓundu yawre. Naam. Ko ndu soɓɓundu mi woni e ƴaaɓorde. Mi helta yawre nden haa mi heltoya fewndo ko ƴettuɓe ɓiɓɓe an fewtata min nan mi koto. Oy. Coobote. Joomiraaɓe hakkil ɓen tumbondiri. Naam. Ɓe nodditaa kamɓe hoɗo ngon haa ɓe gayndi ɓe jooɗii nokku ngootu. Naam. Ɓe taskii. Naam. Ɓe taskii jikkuuli. Ɓe taskii yewtereeji haa ɓe gayni. Naam. Arunooɓe faabagol jamaa on ka maɓɓe. Naam. Holli ɓe yo ɓe yiltito e faljere nde ɓe wonnoo nden. Naam. Ɓe tooñii tuŋarankeejo on. Jawdi. On faami honno? Naam. Ɓayti sifondiraama tuŋarankeejo on yewtii, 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 yewtii ɗi o waɗaa ɗin wano ɗin fuɗɗornoo yewtude ɗin. On faami honno? Naam. Ɓiɓɓe makko ɓe rewɓe ɓen sortaama. A okkirii ɓiɗɗo maa fii Alla hooti annabiijo. Naam. A ronkirii teddungal sabu ɗon, sabu borre ñaamo okkuɗaa on. Naam. Hay si a okkaano. No selli. On faami honno? Naam. A daɗaali fii ɗun ɗon. A huccitii, ɓeynguuli maa ɗin daɗaali. A fewtii, ɓeynguuli maa ɗin daɗaali, sabu ko wonɗaa e tuŋarankeejo. Naam. Si hewtii saa'i goo, a yarlato wonkii kin. No selli. On faami honno? Naam. Jamaa, mawɓe jamaa ɓen inni ko goonga. O inni wonaa geɓal mi lanndii. Geɓal ngal ɓe inni ɓe jonnitay lan ngal, naam, ko geɓal yawre ɓe yewtimmi ɗon. Wonaa ngal geɓal mi lanndii. Wonaa hay geɓal ñeeño mi lanndii. Ko geɓal tagaaɗo e tagaaɗo mi lanndii. Naam. Allaahu on daali wondema, "Wa laqad karramnaa banii Aadama." Mi werlike e baaba Adama teddungal, teddungal ñiiɓungal, immorde ka o funti ɗon kanko Adama, haa ñande tuma o lannoyi. Naam. Mi werlike e makko teddungal. Ko honno tagaaɗo hittarotoo haa gayna hoyna tagaaɗo? Jawdi. O inni ko fii teddungal. Naam. Mi ndaari non mi tawi teddungal heɓortaako e ɓaawo ganndal e jawdi. No selli. E naqqasuyee. Naam. Mi senndi on e majjere. Janngee sukaaɓe. Si ganndal alaa e nder ɓeynguure. Naam. Laamu alaa e nder ɓeynguure. Jawdi alaa e nder ɓeynguure. Naam. Janngee ñanneyaagal, hay ñanneyaagal janngee ko ganndal. Ganndal bonngal alaa ko tagaaɗo bonɗo woodi. No selli. Ko mi innirta yon janngu, naam, tentina yon janngu, naam, ganndal howay joom mum. No selli. Jawdi wonde, naam, ko an howata ndi. Pellet ko an howata ndi, wonde ndi ronke howude ma. No selli. Kono ganndal ngal, ngal howay joom maggal. Janngee yo sukaaɓe. No selli. Janngee. Si tawii Galo Maasi, naam, e Jiifin Kuyaate, naam, e Alhaji Muusa Suma tumbondirii ɗoo ka kiikiiɗeeje ɗoo fii waɗangol on taali e tindi e haala Pular. Naam. Ko fii jonnugol on sifa e mise. Naam. Mise daɓɓe lugguɗe, ɗe miijitoɗon fii muɗum, yi'on nooneeji buy. Naam. Huunde bee huunde, si tawii nde pooɗoto bee nde ndaasoo. No selli. Ka kaydi yimɓe lanndiiɓe. Naam. En yewtay fii Maître Mamadou Juma. On, naam, ko Sogipa woni e. Watten ɗon Maître Alpha Dio Petini. Naam. Men salminii mo, men landike si tanaa alaa e makko. Kanko Maama. Men yejjitaa Ceerno Ousmane Sall Wareya. No selli. Ko ɓen yaltini ngol gallol inneteengol Mawluudu. No selli. Mi wattoyi ɗon Maître Alpha Jo Fulake. Naam. Jifin Kuyaate. Naam. En yejjitaa Moodi Mustaasi Jallo. No selli. On ko Sangareeji woni. Naam. En salminii mo, en landike si tanaa alaa e makko. Naam. An Galo Maasi. Naam. E min Amadou Sow, en salminay baaben Karamoko Paate Koy. Oya. En landike si tanaa alaa e maɓɓe ka guri ka ɓe toolii ɗon. Cobote. E neele menen jikke amen hino e mooɗon mawɓe. Mi anndaa tun ko honno woniri. Oh, non, non. Kono non annditee huunde wootere mawɓe. Naam. Si aaden noddiima baaba o haɓɓaaki, tuma o haɓɓa o adda e piita yeeso ma wo, si o noddiima baaba nooto, sabuna o noddeno baaba fewndo o haɓɓaaki. No selli kadi. Ka karamoko en. Mbeɗa weltani koy ko kamɓe walli men aafiya ɗo hetti. Non tigi. Aɗa men tappi gatteede. Ne. No selli. Awa, en yetti Moodi Ibrahima Diibo Ba. Naam. Diibo. On ko chef de quartier Misside Saare. Misside Saari. Ah, no selli. En yejjitaa Maître Nobe Sow, siɗɗo an on. Naam. Ka woni wo mi landike si tawi himo e jam. No selli. Jifin Kuyaate. Naam. Mi sappo ma mi anta wondema en yejjitaa Bari Hamidou. Naam. Bari Hamidou, on ɗon kadi ko Sangareeji o woni. No selli. En yejjitaa Mariama Bari, mo Ceerno Boubacar Kaalo. Naam. Sumbala ko Mamu. Naam. Hara en yejjitaali Maître Mara. Naam. Maître Mara. E ɓeyngu makko. Cobote. Neene Fuuta. Naam. On faami honno? No selli. En landike si tawi Ismaila boobo maɓɓe on hino e jam. Naam. Mi salminiima maître ka joɗɗa ka taabun ma ɗon. Naam. Ka mi yahata mi ƴetta ɗon bomborre e buusiwol. Naam. Mi landike ma, ko hiɗa e jam. Naam. Suka mo Telimele on. No selli. Mi yetti biro an en ɗon. Mi yetti ɓen ɗon fow. Salami ba.